ko gonga min ko labbe mi ba dow sare ko bismillah yalla wadi barkema donc travaux na oustaz Hamid Safala nabante jo photo ame mendido min ko mabbe jula te juma nabante sida fala la njogi nini mimi sida be sanctionano be sanctionano abola be sanctionano ay ko radio chaque fois be wajo to ko radio ji be sanctionna tous les radios de l'abbé ka goddo noddube interview télévision te be yaltine télévision du wadi l'abbé lanno ko fala donc andi be mari gonga indi ko l'abbé ko janfante abo mi dara ndema ko seda ko be mabbe woli ko gonga no musi si mi ali do minia ko sula tu woni do yettudo walki wara e ngandi ko kanko ni sula réplique gonga ko gonga si dengal towi yo hakkil soru en fawdo hande wana en gore non kurbe be ara no hekime duma me si dengal towi hakkil soru joni ni respect yen ndiro na fata hande a jang me pijidin ko be wi ko labe ko jamfante ko gonga ko tambe ko sa yuritike sa yuritike andari atay ko gonga hande labe no rondi jamfa yagal hande se nata na ma politique sedani anadu wonden to aliuba ilede labe dongora mena makko ko guddo ngoni entrame mori konde bengu makko ko labe kanko e mori konde ko quelques mètres dul école bol ko woni entrama mori konde ilede labe hande mori no yawde labe mori ko nder gouvernement woni aliuba ko jibinande labe ko mawdo hombo immi bay mori yey labe gouvernement ngoy labe be ina ko jibinande labe sokandom me min tolike o yaaf accitane men ko hombo yalti wowl person mawdo labe goto wowlal aliuba ko jibinande labe bengu mori konde ko jibinande labe hande be yawde be ada soutien Mamadi Doumbouya biddo labe ono soki kon jamfa aliuba tan ko no wolude fono e kelude engebi opposa hande onati ko kaso kanko tu kanko e hore makko kombo andi kono be ngure makko wuri kono bibbe makko ni jangede kono be wuri ko kanko no fi mabbe socio ngande nene makko tu jogi mawben ko gonga wowli gonga musuka saibe ini makari jo sia fokiti maka yaw inna kari mi wondie be nguma ko gonga awolo mi ali do ni acindane ngake anda ko mi waduma anda ina anda sa aita to kelang ya fu o mi yala do mi ya tolo ma yafue ina onu ngo wadila ko ma mi yala na mamina wala nye oya tuma mi yenima do ya fanola ya fu ina mi yafike ko yenu dalan ko lani ko non l'islam wi be ko wolu gon mo be ngal ko du wi sanjati ke bengu goddo ya wango tamona kari ni bengu mar me den somo di bomki mi toli ke ma yafue ya fanola ko gonga ka Ismaila na ko mame yalla wadi barke ma frère parce que ko kondo goto andano dum don hari piji din lando kadi no mo landi da o kadi be tongana no media labe tabe yata e media ji di labe andi ba mo be salike fede mo be no jangi oustaz Hamid no jangi nini mina afala no banta photo pay kuma ay no be jangi tani pay kuma ko heba al 15 ko ni kambe pay kunku way Fira français, anglais, arabe, filante, faut pas concours. Punaise. Pas concours, ni vidéo, si la mano privé, n'a pas direct ko privé, ma WhatsApp, endoda. Ok. Comme on dit, nous de pas comme ya. Oustaz Hamid mi do andi be, ni natala andi be a 100% mais ko netlo, wolo gonga. Agendo sa yei, hey, ko gonga ma be kambe imame be ngande, ko adu mi duano ma mimi okata ko gonga. Ko gebo ko mbe oni pirande ko julide ko gonga min si mala mo premier imam odo ari don mo fala artu de bawan men buski ni la don ha fi ata artu o wona bawan don o dirna lanka fi gebo ya busal si su dumari ano si fat gebalari ko premier imam werne do zina de duma ko gonga mabbe be kutubi dun kali ko gonga be ngandi ajuji din siyama ko li gouverneur do ngare no tekki bi. Ok, merci beaucoup Ismail. Gonga. Ok.
Merci beaucoup. Maɓɓe ɓe condamni ɓe siko dina ɓe noddano maɓɓe ko reni o wonno wadde ɗo ɓe na Oustaz Hamid Dare maɓɓe ngara ɓena men nani ka haala ɗo ko on to tippuɗa woluɗa ka haala ɗo ka yadde dalil en tant que intellectuel ɓe fo ɓe gandidi ɓe fo ɓe jangi Quran ɓe débatta ɓe ɓanna kamilu nden ɓe ɓanna ɓe fira ɓe fo ɓe firi ɓenna Oustaz Hamid Dina ko ɗo mi ƴetti aya on mi firi ɗum ɗo maɓɓe gadina awa koni ɓe débatta ɗon ɓe nawa sifadi piji ɗo mi yiɗa kono dalagol tu waɗa réunion to à huis clos e nder 5 minutes ɓe naɓe suspandi ɓe ko joni juldeji ɗi e waɗe buutuji to waale ton joni julɗo tongane e nder juulirde ko guine laaɓe tumi on nanirde ɗum ay koye wowlugon ko laaɓe on ɗe nanirde ɗi ŋaalaji ok frère merci beaucoup mi hoti laaɓe tan mi juuli tu laaɓe aray joni en acce ɓeɗa kadi esprit mo seeɗa kamɓe kadi vraiment merci a portani men ɗo déjà buy fuɗɗi buy andi ko honto probléme on fuɗɗi jaka kaka sa yiɗi ɓe yehi ɓe jaɓaɗe politique ɓe ƴettali oto ko ɓe jonnako andi ko ɗon bone on ko ɗon fuɗɗi sofle ɓe mari droit kamɓe ko ɓe imam ɓe naata e affaire politique ɓe mari droit ɓe natata ɗum ɓe voilà janfa kanko ɗon fuɗɗi donc ko ɓe woni wiide laaɓe ko janfande feke ɓe yehi ɓe heɓali soutien derrière ɓe ari ɓe sanction ɓe heɓali ɓe arti ko ɓe artu tu décret waɗi Conakry tan Alpha décret waɗi kaɓe julnitu l'église ko waɗi décret ɗum kadi neɓiyan ɓe julnitali si ɓe fuɗɗiti ɗum kadi ko jeunesse on ko maɓɓe to immini ko ma ɓe julna si maɓɓe fuɗɗiti julnude piji ɗin ɓe ukkidirga tun piji ɗi man woodi ko débat ara na si faɗi piji ɓe ɓeyni ɓe frère Ismaila ɗo o kanmo parole on seeɗa par ce que min mo yewde piji ɗi annduɗa vraiment ko woni wolde kon no wadde nokkeli buy a faami ɗum hollilan ɗo vraiment e mawɓen e ɓe hanngo kollele sa ɗum Ismaila kono wolde ɗo kon vraiment ko non woniri anduɗum ɗo wona ka réseaux sociaux ɗo ɗum ɗo fuɗɗi mi laɓe ɗon goy kono min gonga no welala annilane mi jari ɗo min nima ɗum no touche la koƴa par ce que andi ɓe généralise hunde nden a faami kono si ari ha fottama hara ko hooreɓe nokkure hooreɓe juulirde e ɗum ɗon ko buyno ɓen ɗon haray hiɓe remplace yimɓe buy goto ɗum e maɓɓe hooreɓen ko buyno par ce que buyno iwtiri ɓawa maɓɓe a famude no Ismaila wala cippade goy tawo yo wonu ɗon kono ndaare pakila ɗo ko woni mi haɗata piw goto andi piiji gono ton gra min a andi jiw maɓɓe kon nini mo adde université ko jaajira wan heɓa ɓe jombunoɓe seedi ko jiwnon no wadde université premiére année hikka Conakry kamɓe ono ɓe seedi mbiɗa ƴeew ko tande wotere min goɗɗi moɓe jombuno on ko tande wotere la andi Oustaz Hamid mina taɓe la andi ɓe à 100% mais à 50% la andi ko neɗɗo wonɗo direct annini sa yeehi ko maɓɓe kono ɓe ko noon ɓe jogi tortoma argolɗo kaari mi ari ɗo tolanel ɓenna yaw ñammina famille ma on ɓe duwanoma Marseille kamɓe ɓe Allah no hokkiɓe ko ɓe ñaama ɗum noon ko noon ɓe wayi ɓe yiyatama ɓe ɓe silantama mukke ko woni tun ko piiji ɗin tukunkunno ko nder kosan ko ɓe monani mawɓen konno nder ton mawɓe wona c'est pas la première fois sanctionnugol c'est pas la première fois ɗum noon ana première fois sanctionnugol ɓe ni ko deuxième fois on tan Alpha kadi ɓe ittunoɓe tawi ɓe julnata fes ko on tuma nde juulirde nini ɓe darude juulirde ko on tuma nden juulirde dida yimɓe ɓen hokka biriki woɓɓe hokka jaare woɓɓe hokka ciment ha julde nde ñappama nini ko crépissage ɓe woni baafe wattama nini sa naati ko page mawɓen ngoy ayiya julde nden ton iɓe landi aide fi julde nde yo lante ɗon ko kamɓe hokkandin leydi ɗon ana gouvernement jonni ɓe de ko goɗɗo soodi leydi ɗin aredar non juulirde ɗo piiji ɗin tukunkuno ko nder kosan si ɗengal to wino yo hakkil soru moɓɓe wona hande wona hande ɓe fuɗɗa men ha seede nani